Kono ɗo henne, hay gooto wonta ɗo henne, sabu minen ko min mbaɗata ɗo henne ko, ko sirluuji amen min mbaɗata ɗo. Hay gooto min njiɗaa won ɗo henne anndani min sirluuji amen. Ko min ngollata ɗo ko, min njiɗ tan ko haala hakkunde amen. Min ngaccataa mo ngonaa ɗo henne. So wonaa ɗum, aɗa waawi anndande min sirla amen, cuurta min. O sirlu mo min njogii noon, alaa e sago min ndesana ɗum koye amen. Nde tawnoo won geɗe, neɗɗo fof ene foti resande ɗum hoore mum. Reedu ma ne foti moftande mo sirlu ma. So tawii reedu ma waawaa moftande mo sirlu ma, woto ɗamino reedu goɗɗo ma waaw moftande mo sirlu ma. Laata majjere. Tekkere ɓellere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaaka. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe. On calminaama, on mbeltanaama, on mbiyaa mbaar jam Allah wone mon. A jooni ko sehel mon, giɗo mon, jaawanɗo mon, User Sif ari weltinde pittaali no wowno waɗde kala sahaa. Wano men, en ngari jokkirande en histoire mon, histoire men, daarol mon, daarol men, o puɗɗino ɗen ñande ne. Bannda men, ñande ne Sara yehiino haa Portoro e debbo o ngarti ɗoon e huɓeere yonde. Ɓe naati ɗoon, debbo gooto udditi, debbo jooɗɗo ɓurɗo ooga yodde. Nde ɓe ngoni toon, Portoro ene heɓi ɗoon, ene ndaara galle o, ene yeeɓa galle o, alle mum yodde e laaɓde. Nde ɓooyno, debbo goɗɗo ɓurɗo yodde e ɓeega rewɓe ɗiɗo ari, ɓurɗo yotteede e ɓeega rewɓe ɗiɗo, ɓurɗo timmude e ɓeega rewɓe ɗiɗo ari. Bannda men Sara arino haa ɗoon dari, wi hankadi ne weeri, alaa e sago haara ɗoon. Laamɗo o nganndaa hoore ma jaɓiri noon. Bannda men laamɗo o jaɓi sabbaade haa weeta. E nder heen, nde yaanoo haa jamma o ari, Sara e laamɗo o leliima, Binta leliima to woowno lelaade. Ngol ɗo noon, Binta fadaani haa wenndogo. Ko e nder jamma he o ummi, o ari o findini Sara. Alle mo yiɗde anndude oɗo histoire to fayi. Sabu histoire o no fuɗɗiri ni, weliimo no feewi. E nder jamma o ari o findini Sara, o wi, "Sara mawnam, Sara mawnam, so tawi a ɗaanaaki, ar jokkitan min daarol ɗokkitɓe tato ɓe e rewɓe tato yonɓe yontaaɓe ɓe." Bannda men, kanko Sara o ummiima, laamɗo kadi ummoriima, laamɗo wi, "Aha kay, jokkit." Binta waɗi ko moƴƴi, o findini en law, mbele mbaawa gaynude. E nder heen, kanko Sara o wi, "Wadde keɗoɗee mi jokkitana on." Kono noon, enen hade men jokkitde, mbaɗee like e vidéo gila jooni, mbaɗee like e vidéo gila jooni. Kala mo waɗaani abonné kadi, yo waɗ abonné, mbele waasa luppude épisode. Mi haalni on ɗiɗo histoire uji, hono mumen ngalaa. Hono mumen waɗde fayida, hono mumen welde ngalaa. Wadde mbaɗee abonné so tawi on mbaɗaano abonné. Woto jejjire kadi, nganndaa hoore ma waɗde like e vidéo. Bannda men, Sara fuɗɗiima, o wi e nder heen, nde ɓe ngoni ɗoon e nder huɓeere nde haa debbo tataɓo ari, debbo ɓurɗo yodde e ɓeega rewɓe ɗiɗo, ɓurɗo yonteede e ɓeega rewɓe ɗiɗo, ɓurɗo nganndaa hoore ma timmude e ɓeega rewɓe ɗiɗo, fayi e maɓɓe. Nde o fayi e maɓɓe nde, Portoro nan ɗoon, rewɓe ɗiɗo ɓe nan ɗoon, o yettii ɓe. O ndaari Portoro ko rondi ko, o anndi ene teddi. Portoro to woni ɗo, yejjiti ni won ko rondi. Gite mo fof ceŋi koye oɗo debbo tataɓo mo yi. O ndaari mo no feewi, alle on yodde, alle on yonteede, alle on timmude. Bannda men, nde o yeɓi ɗoon haa mo ndaara on, o wi, "Oɗo noon, ko o woni mawɗo. Ay ɗo, ko ɗo woni jaaɓi haaɗtirde." Haa kay, no wiini ko noon, ko oɗo woni mawɗo. Oɗo garɗo woni tataɓo, on wiyetee ko Jeynaba. Ko kanko woni mawniraaɗo ɓeega rewɓe. Guddinnooɗo baafal o, on wiyetee ko Safi. Jaanooɗo jeero o, on wiyetee ko Amina. Kanko debbo oɗo garɗo o woni tataɓo o, on wiyetee ko Jeynaba. Guddinnooɗo baafal o nde honngaa nde, on wiyetee ko Safi. Jaanooɗo jeero o, on wiyetee ko Amina. Ko kamɓe njiidi. Bannda men, nder heen nde debbo o yettii nde woni tataɓo o, o wi, "Nganndaa hoore ma, Amina e Safi, mballe oɗo gorko ronto ko rondi ko, sabu ene teddi." Bannda men, Amina e Safi, mon fof jaggi bannge. Kanko Jeynaba o kadi, o ari kadi, o jaggi kadi, o walli ɓe, ɓe tellini ɗum. Nde ɓe tellini ɗum nde, kanko Portoro haa jooni, gite mo ngiwaani e ɓeeɗo rewɓe, gite mo ngiwaani kadi oɗo galle. O meeɗaa yiide galle mbaɗi ni yodde, galle mbaɗi ni laaɓde, o meeɗaa yiide kadi rewɓe mbaaɓe ni yodde yonteede. Bannda men, o heɓi ɗoon hamo ndaara ɓe, aɓe ngitta, nganndaa hoore ma, bagage o e pañe o. Aɓe ngitta, aɓe ngitta, ɓe ngitti fof, ɓe payi ɗum ɗoon e taabal. E nder heen, Amina yehi addoyi kaalis, hokki ngannduɗaa hoore ma porteur o, o yoɓi ɗum. Bannda men o yoɓi porteur o, porteur o fotnoo ko yaade, kono porteur o ko ronki yaade bannda men. Porteur o ko to woni ɗo, yiɗaa yaltude oɗo galle, sabu meeɗaa yiide ko wayi nii waɗde faayiida. Nder heen porteur o heɓi ɗo ne darii. Nde ɓooynoo, Jeeraba ndaari mo tawi haa jooni o yahaani. Wiyaa kam ko haɗ ma yaade, walla ko min joom maa ko ene famɗi. Amina, ar ɓeyda mo ngannduɗaa hoore maa ko njoɓɗaa mo ko, mbele o waawa weltaade. Bannda men Jeeraba naamndii mo ko fadi, tan noddi Amina, wi Amina yo addu kaalis goɗɗo ɓeydana mo mbele o waawa weltaade. Kanko porteur o bannda men, o wi Jeynaba, debbo jooɗɗo, jontaaɗo, min ko njoɓaami ko ni ɓurti, wonaa ɗum darnimi ɗo. Min kay ko darnimi ɗo ko, ko onon darnimi ɗo. Jonnam mon ɗam e yontere mon nde, kadi haaɓimi kadi oɗo bagage mo ngaddumi o fof, ko onon ɓeɗo tati tan ngoni ɗo. Mi yiyaani ɗo hay gorko gooto, mi yiyaani ɗo kadi yimɓe woɓɓe. Ɗum alaa e sago ngannduɗaa hoore ma mi waawaa yaarude ni. Bannda men, nde porteur o wii ni nde, kamɓe ngannduɗaa hoore ma rewɓe ɓe ngoni e jalde. Bannda men, nde porteur o wii ni nde, kamɓe rewɓe ɓe ngoni e jalde. E nder heen kanko Jeynaba o wii porteur o, woto woƴe ko nowrani ma, gila nanaani ko welaani ma. Woto naamndo ka fotaani naamndaade, gila nande ka yiɗaa nande. Bannda men Jeynaba wii mo ni enne, kanko ngannduɗaa hoore ma porteur o deƴƴi. Jeynaba ɓeydini mo heen wonde, aan ɓayde ko bagage tan ngaddunoɗaa, a addi bagage a joƴƴini, a yoɓaama njoɓdi ma, moƴƴi ko njahaa. Mbaasaa wiide aɗa watta hakkille ko nowrani ma. Bannda men Jeynaba wii mo, ɓayde o yoɓaama foti ko yaade, o waasa wiide omo watta hakkille ko nowrani mo. Kanko ngannduɗaa hoore ma porteur o hankadi ni, nde tawnoo hamo ƴoƴi, nde tawnoo hamo jogii hakkille moƴƴo, o wiya, "Aan kay a haali goonga, ko potnooɗo yaade." Kono noon, woto njejjitee de, yimɓe tato to ngoni fof ene teeli. To nayo ngoni, ɓuri to tato ngoni. Ɓayde onon kon tato, oɗon mbaawi accude mi ɗo tan mi wona ɗo heen, mi yante mon mi wona nayaɓo. Bannda men porteur o wi yo mo gaccu ɗum ɗoon, wona ɗoon yante maɓɓe wona nayaɓo. So porteur o hankadi to wonno yiɗaa yaltude oɗo galle. Won to neɗɗo naatata, yiɗtaa yaltude bannda men. E nder heen nde wi noon nde, kadi rewɓe kadi ɓeydi jalde. Mbiyaa noon, ƴeewata kono keddirɗaa ɗo. Kono ɗo heen, hay gooto wontaa ɗo heen, sabu minen ko min mbaɗata ɗo heen ko, ko sirluuji amen min mbaɗata ɗo. Hay gooto min njiɗaa won ɗo heen e anndani min sirluuji amen. Ko min ngollata ɗo ko, min njiɗ tan ko haala hakkunde amen. Min ngaccataa mo ngonaa ɗo heen. So wonaa ɗum, aɗa waawi anndande min sirla men, cuurta min. O sirlu mo min njogii noon, alaa e sago min ndesana ɗum koye amen. Nde tawnoo won geɗe, neɗɗo fof ene foti resande ɗum hoore mum. Reedu ma ne foti moftande mo sirlu ma. So tawii reedu ma waawaa moftande mo sirlu ma, woto ɗamino reedu goɗɗo ma waawa moftande mo sirlu ma. Bannda men Jeynaba nde wiini nde, kanko ngannduɗaa hoore ma porteur o, o wi, "Ahaa kay, a haali goonga. Sirlu ma de moftan ɗum hoore ma. Kono noon, sirlu en haalane won heen yimɓe, to ngannduɗaa ɓe yimɓe ko yimɓe tedduɓe, to ngannduɗaa ɓee ɗoo yimɓe, so tawii a haalni ɗum e sirlu ma, janforaa ma, cuurtaraa ma. Min noon, mi jeyaa e yimɓe haalanteeɓe sirlu, haa mi suurta joomumen. Min mi jeyaa e yimɓe haalanteeɓe sirlu, to njehi fof ene kaalta. Alaa, min mi jeyaa e ɓeen. Ɓayde noon, ngannduɗaa hoore ma, ene waɗi yimɓe tedduɓe, fotɓe haalneede sirlu. Oɗon mbaawi haalande mi sirlu mon, min so on kaalnii yam sirlu mon. Paame sirlu mon woni ko nokku tiiɗɗo. Way kono ka peewnuɗo suudu ma, caaɓal gootal suudu ndu jogii, ngal ɗoon caaɓal tan woni e aduna he. Cokɗaa suudu ndu, ƴettuɗaa caaɓe ɗe, mbeddiɗaa ɗum. Ndu ɗoon suudu, aɗa anndi kam, pour ndu uddiroo wonat caɗeele. Wadde min, so tawii ngannduɗaa hoore ma on kaalni kam sirlu mon, mi suurtataa on." Bannda men, nde wiinoo nde, kamɓe rewɓe ɓe nganndi ko joom hakkille, nganndi hamo ƴoƴi. Hankadi ni, ɓe njaɓi yo won ɗoon. Bannda men, ɓe njaɓi yo wonde e maɓɓe ɗoon, ɓe mbismii mo. Hankadi taabal ngal feewnaa haa feewi, ɓe ɓattini ko ɓe ɓattinannoo. Ñaamde addaa ɓe ñaami, ñaamde addaa ɓe ñaami, boisson ji ngaddaa haa ɓe njara. Boisson ji mo njarata ɗo ɗi ene keewi gaz no feewi. Wonno njarirta ɗum tan, a manndilat, mbaara comme no jarɗo sanngara ni. Bannda men ngon ɗoon haa ɓe ñaama, haa ɓe njara, haa ɓe pija kadi, haa ɓe njala, haa ɓe njeewta. Porteur o ne haalna ɓe, haa ɓe njala. Porteur o ne waɗa ɓe divertir no feewi. Porteur o ne yeewtana ɓe jeewte belɗe, haa ɓe njala. Ɓe ngon ɗoon bannda men, no mbiɗen ni, haa ɓe ñaama, haa ɓe njara. Boisson ji mo njarata ɗi noon ene poori no feewi. Wonno ɓurtinirta ɗum tan, a kadi mbayata ko mo jarɗo sanngara ni, a manndilat. E nder heen bannda men, ɓe ngoni ɗoon haa hiiri. Safi wi porteur o, hankadi ne hiiri, ummo saɗa yaha. Nder heen bannda men, Nde Safi wi noon nde, porteur o wi, "Alaa banam debbo, wonaa noon kay. On ngaddaraa kam ɗo kay, ñamminon kam, njarnon kam ɗiɗo boisson ŋaaji, haa mi natta yiide hooram. Mi anndaa fof ɗo ngonmi ɗo, mbiyon kadi yo mi yaar ni. Alaa, wonaa noon kay. Ngaccee kam ɗo heen haa boisson ji tello e am, sabu ɗo to ngonmi ɗo, mi yiiraani. So mi yaltii ɗo heen, mi anndaa fof to paami. Ngaccee kam ɗo haa boisson ji tello e am. On sahaa so tawii nganndaa hoore ma telliima e am, on sahaa so njiɗi mbiyon yo mi yaar." Bana men porteur o wi ni ne, tan Jeenaba wi, "He, min ngaccataa ma ɗo heen, min njaɓɓiima ma gila subaka aɗa ɗo heen, aɗa ñaamde min, aɗa yarde min, aɗa yewtude min. Yontii njaltaa, minen amin njogii haaju amin mo min mbaɗata." Bana men nde Jeenaba wi ni nde, kanko porteur o anndi hankadi ko poɗɗo yaade. Ndeysaan, woni e fewnude bagage mo, o wi hamo yaha. Tan Amina wi, nganndaa hoore ma, Jeenaba e Safi, ngaccee mo o wona ɗo heen, sabu oɗo ko gorko moƴƴo. Ko gorko moƴƴo, sabu min nde ngaddanmi bagage o nde, won gonannooɗo wiyata ko addani ɗum ɗo, sabu ene heewi, ene teddi. Kono noon kanko ko gorko moƴƴo, ko kanko saabi haa ngaddumi ɗo bagage o fof. So wonaano ɗum, mbeɗa waawno anndude hooram. Wadde ne, njaɓanen mo ko o wi ko, ngaccee mo ɗo heen haa ɓooya. Kadi ko joom hakkille, kadi ko belɗo wondude, sabu ginnaaɗo hamon ɗo heen, homo weltina. Wadde ngaccen mo ɗo tan. Nderen bannde men nde Amina wi noon nde, Jeenaba e Safi njiɗaa salanaade Amina, njaɓani Amina ko wi ko. Kanko nganndaa hoore ma porteur o, o jaarni Amina no feewi. Wi debbo jooɗo jontaaɗo. Ni no mbaɗa yodde, ko noon ɓernde ma nde wayi feewde. Kono a jaaraama no feewi, kono a jaaraama. Nderen porteur o woni ɗoon, ɓe ngondi ɗoon bannde men, ɓe continue yewtude. Nde ɓooyno tan damal ngal honnga. Bannde men, ɓe ngonda ɓe ƴeewata haa ɓooyi, damal ngal honnga. Sara wi laamɗo, hankadi ne weeti, en kaalat ɗo haa janngo, mi ara mi jokkirana on so a jaɓi. Laamɗo en yiɗi anndude holɓen konngi damal ngal, holko saabi damal ngal ne honnge oɗo sahaa. Laamɗo nganndaa hoore ma ummi, wi Sara, mi jaɓi mbeɗa sabbo haa janngo, jokkirana min daarol ngol. Bana men, balɗe 10 Sara mo hokkenooɗe timmi. Tawi on nganndaano balɗe 10 ɗe man dokka, njehee ƴeewoyee épisode aji gadiiɗi ɗi, ndaaree épisode aji gadiiɗi ɗi, mbele nganndon, mbele paamon histoire o holto fuɗɗi e holto kadi nganndaa hoore ma to fayi. Bana men, Sara balɗe mum timmi, kono noon laamɗo ummiima, hucci e haajuuji mum, wii mo jaɓi accirde noon haa janngo o ara jokkirana histoire o. Enen kadi bannde men, en ngarii haa ɗo, ko ɗo katten, haa sahaa goɗɗo, inchallah, yimɓe ngari, yimɓe jokkiran banndiraaɓe ɓe. Kono woto jejjite waɗde noon, oɗon waɗde, mbaɗee like e vidéo so tawii on mbaɗaano. Kala mo waɗaano abonné kadi yo waɗ abonné, mbele waasa loppude hay épisode gooto. Waɗde ne bannde men, on mbiyaama yo moƴƴere Allah wone mon to ngonɗon e no ngonirɗon. La Tamba Jere. Tekkere ɓellere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaaka.